Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe tedduɓe. Haray en fuɗɗoto woni windande men nde. Jonde men nden ɗo, hiɗen andi ko wallitagol jama on waawugol ɗiggingol Fatiha. Waawugol Fatiha ko huunde hittunde. Ko ɗum on tigi juulirta. Si Fatiha on sella, haray julde nden sella, tentinin on tigi tawata jaɓaali heɓɓitagol ma wakkilagol faama. Mi anndintina non, haray ko wonɗen ɗo, ko fii ɓe waawata ɗen janngugol. Hinaa fii waawuɗo wonɗen e yewtude ɗo. Kono mo kala no mari haqqe arugol jannga e windande nden. Jannga Fatiha on. Kono goɗɗo e men jalata ɗo goɗɗo fii mo falji. Yimɓe kaptiro ɓen kadi, hiɓe tora hara hay gooto kaptiraaka ɗo fii himo falji. Mo waɗi ɗum, yo fellito o heɓay bakkaatu. Gogo hara on tigi sakkoto woni yimɓe ɓen janngugol Alqur'aana on. Yimɓe jannguɓe ɓen Alqur'aana fow, alaa mo faljaali fewndo janngata. Hino e maɓɓe, min o wonɗo wowlude ɗo. Haray ko suusingol yimɓe ɓen dartagol majjere maɓɓe nden. Jalkitugol yimɓe ɓen fii ɓe falji janngugol Alqur'aana, ko raɗagol ɓe ka diina. Ko raɗagol ɓe yo ɓe suusu yaltingol majjere maɓɓe nden ɓe jannga. Haray mi salmini jama on fow, ko saɗi mon ko tooli. E jannguno ɓen hanki, e hannde hiɓe waawi yaafagol. Ɓe janngaali ɓen hannde kadi, ɓe janngaali ɓen hanki ɓen ɗon kadi naata. No yarten non ñande o ñande e waɗay kadi kisum. Hay firugol Fatiha kadi en wattoray e mum. Haray ko ɗum ɗon mi torto on seeditane en vidéo ji ɗin. Fii yo hewtu woɓɓe goo kadi en fow waawen arugol. On watti illa. E buy inna lan ɗo no, ta wowlu fii politique, wowlu fii diina, yo jannga Alqur'aana. Ɓen non ɓe yi'ataake ɗo kadi nini. Nini ɗe wadde Alqur'aana. Min ko ko fewndi wo, mi ara mi waɗa ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon. Hina wondema si mi wowli fii politique, mi wolta fii diina. Si mi wowli fii diina, mi wolta fii politique. Hara jooni en ɗo kadi, mo kala hino waawi ƴetteede. Woni ko sonnaajo, woni ko duhiiɗo. Haray miɗo sabbi on jooni. E si tawi hara hino nafude on, haray ko saɗi mo. Ok. Assalamu aleykum. Si tawi ka wonɗon ɗon hino sonka, hay si on noddaali la. Haray ko ɗum ɗon mi anndintinta yimɓe. Ko mi waɗanta ɗo sariya, ko fii fow. Woɓɓe yi'ay la wondema no, miɗo metti fii, miɗo woni ɗuma, miɗo tanƴini, haray buy e men wowtirano. Ɗo nini ko janngugol ngol, goɗɗo mi jabotaako ɗo landal, goɗɗo natta lan ɗo inna hino mari goɗɗum ko mi jaɓa. Min ko be mi jogo sariya on. Fii haray yo golle men ɗo, hina innugol ko mettere fii ma ko hollugol kañum no ñaaɗi. Oo, ko onon darata no wonɗo non warude. Ɗo mi alaa ɗo mi e fii e goɗɗo mi yo men weldu, yo innu hi miɗo moƴƴi. Oo, ko mi yo mi teddin sariyaaji ɗi halduɗen ɗin ɗo. Mi sabbaaki ɗo goɗɗo inna hi miɗo moƴƴi, no ustaazu no newi. Ko mi etoto hara mi tooñaali mo kala, mi jonnita haqqe makko. Mo tooñi on no, mo yalti e ɗum ɗon. Ko min on, ko min on mi waɗay sariya o. Donc hara on yi'a Allah wondema miɗo metti fii, min mi jaɓata. Hina jombugal halduɗen ɗo, saga si jiwo no laba, ma kaari no moƴƴi. Ko halduɗen ɗo ko janngugol. On tigi teddina ko wiyetee kon sariya duɗal ngal. On jaaraama. Mori Boubacar, salamu aleykum. Wa aleykum salam, nana to ustaz? Ko jam tumi yettude Allah. Hino e jam? Alhamdulillah, famille on fof ne jam? Alhamdulillah. Ko seyni ɗon ko janngugol Fatiha on? Ko ɗum ara yewtere ɗo tigi, ndaw no sellini seeɗa. Ok, jooni awa ɓa hara en marata honno saa'i yaajuɗo, jooni jokkitoɗen ɗum ɗon. Mi weltanike on ko salɗon ko. Iɗon jogii Alqur'aana? Awa, hito mon ngon ayne non no joli seeɗa. Mi faamaali are ko. Ella o ala, jooni ɗo waawi janngude. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Mori Bokara, on jarama. Janngugol mon ngol ko huuɓi kon hino moƴƴi. No woodi piihoy ko anndintinte ɗon nder ton. Yaltingol kalfe ɗen kadi hinaa ko ɗuuɗi, ko piihoy tun ko heɓɓitoto ɗo. Gogo, halfere sakkitorde nden, hiɗon ɓeyditude hito e mayre. Kono ko huunde nde o wattanta yilla, hiɗon nanira ɗum hay ceernooɓe jannguɓe, si ɗon daraade, hiɗon watte, kono onon o wattanta yilla. Janngitee. الحمد لله رب العالمين. Aha, jooni non, jooni ɗo ɗuytike, kono hay ɗon innde, ɗum ɗon tawetaake. Ok. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ina yon ɓeydu. Fuɗɗite. Alhamdulillah. Fuɗɗite ka a'udhu billah. Jooni on janngiray gooto gooto, mi wattana yilla. A'udhu billah. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɗon kadi hamza on e ayn on hino haani seedugol. Ko gooto wowluɗon ɗi. No woodi ɗo yimɓe goo mi wattanta yilla e ɗum ɗon. Kono si mi tawi janngin ma on hino moƴƴi seeɗa ma no moƴƴi buy, ko piihoy tosi koy koy mi heɓɓitanto ma. Ko nde janngon ɗo on senndindiray on hamza on e ayn on. Fuɗɗite. أعوذ بالله. Aha, ɗo ko gooti wonɗo wowlde. Ko inno ton, Ok, ok. A, sifa on non no pullo wowlirta non. A, en mara ella e on nden ɗon harfeere. Ko ayn hikkiiɗo non. A'u, a'u. Ay, oy, min hino seedi, hara min altun, a'udhu billahi. Si min ni a'udhu billahi, ko hamzaaji ɗiɗi mi janngi. Si min ni, kono ka mon no sonkude, taw on tappitu goɗɗum. Si min ni a'udhu billahi, ko kalfe ɗiɗo kadi ayn mi janngi. Jooni janngitee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Na non innu jim. Na ko ɗum mi wattini o yilla ka. Na yon innu jim. Ko jim. Hina harfeere qalqala. Wano hara ko qaafu ma ta. Woni jooni min ne, "Qul huwa Allahu ahad." O yal min naali ahad. Ka? Jooni non mim on tawaaka e ɗum ɗon. Ko inndo, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Nayi min jim. May. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O, nayi jim. Nayi goɗɗum nattum. Ko goɗɗo ala noddugol, ko goɗɗo ala noddugol, acca hakke. Mila waawi? Kono, ono, goɗɗo inna lan ɗo, Oustaz, oubliez pas que la voix aussi est un rôle dans la lecture, non? Ko mo kala ara no jannga, voix alaa ɗo e rôle lecture. Ko ɗum. Ceerno, onon tan jaabondir, onon janngi, jokke tun janngol ngol. May. Ok. أعوذ بالله من الشيطان. O, jooni za on kadi, no janngirɗon non za on jooni moƴƴa. A'udhu. No janngirɗon non arano, ko non moƴƴi. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Eyyo, moƴƴi. Mi continue? Si min ni moƴƴi ko yon jokkito. Ok. Ok. بسم الله الرحمن الرحيم. Na in, ɗum ɗon ko ɓe tertoɗon. Harfeere sakkiton nden ko yon daro e mayre few. Bismillahi rahmani rahim. Na yo innu him. Na yo ɓeyditu. May. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Oy min taƴi, mi alaa innde him. Ok. Bismillahi rahmani rahim. Na yo innu him. Ko ɗum ɗon kono mi taƴini no sattani on, kono o wattano yilla. Hina yo ɓeyditu ñuncande ka sakkitorde. Bismillahi rahmani rahim. Oy ko mimu on mi darori. Ka mimu hina yo ɓeyditu. Kono jooni noon, jooni mi wattinta yilla e ɗum ɗon e fii woɓɓe goo kadi o heɓu. Ɗo mi holli on ɗe fow. May, jooni may. Bismillahi rahmani rahim. Oy na woni him. No ɗum alaa ton. Ko him. Hi, ko hi on pooɗo ton. Daro ɗon ka mimu net. Him. Him. May. Ok. Bismillahi rahmani rahim. Sinda ɗo, kono moƴƴaali. May, fay, may, jokke ɗe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Arrahmani rahim. O. Arrahmani rahim. May. Arrahmani rahim. Taw innu him. Ko ɗum ɗo woni accoton, ingol him. No, koko e mimu on daroto. Ah, du coup, fii, mais fii hare ko fii ya toɓɓe ɗen kadi, mais bon. Ya toɓɓe hen ɗe. Ko mim, ko mimu mo woni wolde fii mum. Ya toɓɓe ɗen ko hen ɗum, ko pooɗeteeɗe. Ka min mi alaa ɗe pooɗude. Ɗon pooɗude ɗe way. Ko min ni ko yon daro e hoore mimu on hara on ɓeydaali hito. Miɗo anndi ko mon ko wolde. Ok, ok. Bismillahi rahmani rahim. Sinda ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Sad mo on kadi ɗon hiɗon jillindirde sin e sad. Ihdina si, ihdina si. So. Ok. Ok. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim. Zali on ko ni o wowlirte. Ñiiƴe mo muyna, honno muynirɗe ɗen. Ɗe ɗo, towje ɗen. Feƴƴintinon ɗenngal mon ngal seeɗa, innon za, e, sa. Za, sa. Sun en ɗon ko ɗon wowlete. Daali toɓɓuɗon kadi ko non. Alla zina. Siratal zina. On feƴƴintina ɗenngal mon ngal seeɗa. Hara on innaali zina. May. Ok. Sirata alladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Moƴƴi, haray mi weltanike on. Haray on jaaraama. Wattano yilla tun ko min on kon ɗa, haray soade on, iɗo mari sattende makko, e kadi wowtugol, wowlugol za on, hara si o wowtugol mo nde wotere, kono ko lutti kon fof haray mi weltanike on, jaaraama, yo Allah subaraaji. Nani? Hara on jaaraama, on jaaraama. Ko honto wonɗon onon? Min ko Italie mi woni. Ok, a mi salmini musidɓe men ɓen Italie. Awa, on jaaraama, onon ɗo salmini. Sen ƴetti bandiraawo gorko nde wootere, ƴetten bandiraawo debbo kadi goɗɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama Hajja, no e jam? Jam tun, yettude Allah. Ok, hanki on janngaano ka? Mi janngaano. Ok, awa, iɗe waawi ɗum anndaade. Iɗon jogii Alqur'aana? Ok, sago an on tigi ndaaray ko woni ko on janngugo de. On no seno de. Awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Janngi mon on, hito mon ngon no henti, no mari hito moƴƴungo. No holli kadi hiɗon hittini fii waawugol ngo janngugol. Ko jannguɗon kon hino waawo jaɓaade fow e mum. No woodi piiji ɗi haa no heɓɓitagol, wano yaltingol kalfe seeɗaaje. Kono ka huɓiti kon, min ko mi waawi o wakkilde, hiɗo mari hito moƴƴo. Miɗo ɓuri taññina so on duumike e mum kadi. Alaa ko hatta on hunjoɗon Qur'aana ɗen fof ma ɗigginon janngugol ngol moƴƴa. Hito mon ngon no moƴƴi. Jooni fuɗɗitee mi wallito gooto gooto. Ok. Yo mi fuɗɗito ka auzu billahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wano taa koyngel on, ko ni janngirta on. Ko, hiɗen mari ta, ta toɓɓe ɗen, ɗen ɗon en mara enen fulɓe ɓen ella. Hiɗen mari nden ɗon har feere. Wano innugol goɗɗo, tana alaa ton. Kono ta koyngel ngol ko ta. Ta. Ine ta. To. O, ta, ta. To. Na yo wattu hito. Ha. Ta. To. Ti. Ti. Tu. Tu. At. At. Mina shayta. Mina shayta. Mina shay. O, minasha. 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 Mina shayta. Mina shayta. Jooni fuɗɗite. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mina shaytanir ra. Nirra. من الشيطان الرجيم. Kono ka sakkitorum kadi, hino woodi ko wiyetee kon maddo aaridi li sukun. Si on tigi daroto, on tigi no haani pooɗugol sakkitorum ɗum. Woɓɓe goo no raɓɓinɗina. Woni min, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Kono janngande timmunde nden, si mi daroto, no haani mi pooɗa ko fanɗi wo nayi ma haa jeego. Min, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Hara mi innaali, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." On faami? Mi jannga mo, mi pooɗa mo seeɗa. Fuɗɗiten. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. On moƴƴi. بسم الله الرحمن. Jannge. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗo kadi hinaa yo innu bisi. Bisi. Ko en janngu kowal yolngal ka siññiƴe. Janngitee. Bismillahi. Na yon fowto kadi. Na yon taƴindir kadi. Na yon innu bismi. Ko en janngu nde wootere. Bismi. Bismillah. O, na yon waɗu doole. Bis. Na. Ko fof ko yo ɗaatu. Ok. Bismillahi. Bis. No, na yon innu bis. Ok. Ko fof yo ɗaatu, na yo waɗu doole fus. Tere mon ɗen fof ko yon accituɗe haray ɗe fowti. Ɗe woni relax. Ok. Bismillahi rahmani rahim. Hi on e ra on, ko yon innu hirra. Hirra. Bismillah. No, o, wota on janngir bis. Min mi annda hiɗon bismillah. To waɗu doole fus. Ok. Ko yon waɗi jooni so ɗo wowlude pular, on alaa sattin to ino bis. Na. Ko yo taw tere mon ɗen fof, sila ɗum kadi o ronkay. Bismillahi. Bismillahi rahmani rahim. Moƴƴi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Jogitee ɗon. An ka na'budu, hiɗon bambindirde kalfe ɗen seeɗa. Ko harfeere kara on yaltinani kadi haani ɗon jonnonde kadi saa'i mayre on, tam mayre on. Ko in non, iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Ya on kadi ɗon hinaa on pooɗumo pandi. In non iyyaka. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. No, hinaa wini iya. Ko iyya. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Kono hiɗon waɗde doole. Miɗo yiɗo hiɗon, naa on dolnowo. Ko tere mon ɗen fop, naa on waɗu doole. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Naa on pooɗu i on. Naa on iyyaka. Ko iyya, iyya. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Ta on waɗu doole, Hajja. Ta on waɗu doole. Okay. Iyyaka na'budu. Oh, hinaa iyyaka. Ko inne iyya, iyya. Iyya. No, hinaa iyya. Ko yaaji ɗiɗi wonno. Iyya. Iyya. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Na'budu, na'budu. Ko Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Oh, naa yo inno iyyaka. Naa yo on pooɗumo pandi. Ko iyyaka, iyyaka. Wa iyyaka nasta'in. Oh, hinaa yo innu nas. Ko iyyaka nasta'in. Nasta'in. Iyyaka nasta'in. Oh, ya on hinaa yo on pooɗumo buy. Ko intun iyyaka. Iyyaka nasta'in. Oh, hinaa yo on sattin kadi. Nasta'in. Iyyaka nasta'in. In jannge tun nasta'in. Nasta'in. Ko in, nasta. Nasta'in. Wota on hawju, waɗe min ko mon ko on wi'ude on. Aha, okay. Nasta. Nasta. Na ta. Nasta. Nasta. In. In. Nasta. Nasta. In. In. Jannge non, iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kono hiɗon tampinde hoore mum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya on hiɗon pooɗude ɗi pandi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam, mahi. Ihdina sirata. Hinaa yon on no tampidino. Ihdina. No. Ihdina, ihdina. Vous avez les mêmes prononciations tous les deux. Elle fait comme vous. Merci beaucoup, mon professeur. Ɓernde mo waalike. Miɗo waawi on ƴawnude kadi jannon men. Min onon ɓe ka réseaux sociaux, min miɗo armani on en. Siko ina Facebook arto innon ko on karamoko. Wo. Hakkude Yalla. On ɗo ɗumanne, mahi. Na yo innu. Okay. Ihdina. Ihdina siratal mustaqim. Oh, ina mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Naam. Siratal lazina. Ɗo kadi, so inni sirata, no wawi si hara ko sun endu jannguɗon. Okay. Na innu sirata, ko sirata, sirata, ko so. Sirata. No, hina ɗengal ngal. Ko so, hina so inni sirata, no wawi si ko sun endu wonɗon janngude. Ɗengal ngal ɗo ina mara golle. Sirata, sirata, sirata. Siratal lazina an'amta alayhim. Naam. Ghayril maghdubi alayhim. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na yon jangu maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. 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 Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Alayhim. Alayhim. Waladdallin. Waladdallin. Ok. Joni mi on jangitoto wotere kay mi accu on si on. Yo mi dartu kadi si mi wawi se. I, kono noon mi hiɗo wadde doole pandi. Ɗum ɗon go, ko yon jangi wasta hiɗo wolde pular ni. Na yon waɗu doole. So waɗi doole on tampay. Awa. Mi woni nerveuse ɓay, ya. Na, min kadi miɗo hanno wonde awa nerveuse min kadi. En fof wonen nerveuse ka. Joni noon ko min woni jannude. Min miɗo woni, miɗo fowti, mi waɗi relax. Donc onon kadi noon ko yon ɗumanno. Min mi yeetike on ko mi woni addande ko fii waawuɓe ɓen, ka ko wonɓe ɓen faljude. Ko fii amen menen wonɓe. Ko fii wonɓe faljude ɓen ɗum ɗo waɗana. Ala hay fus ko nervanton ma ko siccoto. May. Ok. Bismillahi rahmani rahim. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin. Ok. Ɗo ko gooto pet mi watti illa. Ko ihdina sirata, ko ɗon jillindirɗon harfeere nden seeɗa. Ko lutti kon fof moƴƴi. Haray mi weltanike on. Konto wonɗon? Ko Suède. Ah, machallah, Suède. Ɗo on, o yii ɗo non jooni, o yii ɗaati ka. Doole ala e mum. Ko yon fowtin hoore mo, sina ɗum so on janngi ɗo jooni waɗi cuurteeji ɗiɗi tati, on immoto hara ɓanndu ndun fof no muusude on. Ono ɗaɗi mon ɗin kadi muusay on, so tawi haray ɗon hiɗon concentranaade. Ko goonga few. Ii, ko yon accutu ɓanndu mon ndun haray ɗon fowti. Ilo mari hito moƴƴo he. Min miɗo wakkili on e jokkitagol janngol Alqur'aana on. Wano duuɓi mon ɗin kadi, hara on firoray kadi. Ko ɗum ɗon woni, e so on tigi heɓi toowi duuɓi seeɗa, ko ɓuri ko labeede ko yo on tigi hunjor Alqur'aana on, o janngora kadi firo ngon. Wano paykoy ko hiɗa waawi ɓe hunjinde tun. Ɗum ɗon kadi no jeyaa e ko mokobaaɓe woni faljude ɗo. Honno yaha tun hunjo Qur'aana. A hunjike Qur'aana no fof kadi a annda sariyaaji ɗin kadi. Si a toowi fiya kadi a yiltoto kadi jannga sariyaaji ɗin, mettante fii. Ko ɗum woni heɓude ɗo yimɓe. Ɓe hara ɓe hunji Alqur'aana ko ɓe annda sariyaaji ɗin. Hara yimɓe ɓen fof no innde ko ganndo hiɓe hersi non argol jannga walla Akhdariyu ma ɗuma. Ko yon tigi naɓidu seeɗa seeɗa. Hara yo Allah waɗ barke nani. Amin. Haray non ɗo ko ñande be haa sumayo maya. Mi wawata fodude ñande be, kono ka ɗerol am Facebook mi winday sa'i mi arata. Ɓa haray piihoy goo kadi no jokka, kono noon si mi heɓi feere mi aray ñande o ñande. E si mi heɓaali kadi feere aray jama on ara mi tori ɓe fela Allah. Kono ka haray non ɗo Fatiha on tun ka haray. E Fatiha hina tun. No woodi ɗo yimɓe guluuje buy. Si en waawi tun Fatiha, ko lutti kon fof haray moƴƴi. Awa, ɗo haray hannde kadi menen arɓe ɓe janngo men waawa. Eey, si tawi ko Fatiha on haray onon, mi ƴettoray woɓɓe. Ko woni haray jonnugol woɓɓe goo kadi kamɓe kadi ɓe jannga no ɓuri e moƴƴude. Awa, question gooto ɗo mi jippaade yaafe. Wano menen jannguɓe ɓen ni Fatiha on hannde, en cas si ɗuma heɓike, tan heɓike janngo men heɓi yonde on ƴetti men, haray ko Fatiha on kadi ka haray on. Ko ɗum ɗon no, min ko mi woni wallitaade ɗo yimɓe ɓen ko eɓe waawu haa Fatiha maɓɓe on ɗigga. Ok. No gasa mi waaway waɗde hara e waɗa e firugol kadi. E waawi waɗde kadi no gasa Suratu Naasi. Kono miɗo anndi yimɓe buy no ɓaawe mo kala o juulay ko juulirta ko ñande o ñande ko be jannga Fatiha. E ettoɗen Fatiha on bete sella. Awa, on jaaraama. Mo ari ɗo kadi o heɓɓitanaama o annda himo haani janngugol wallitoto mo. Kono min ko mi yetto on ɗo, ko yo on jokkitu janngugol ngol nani, min miɗo suti so wakkilike. Hiɗon mari hito moƴƴo, hiɗon wakkilani, on heɓay ganndal mum. Ɗum hina coora fus. Gooto alaa heɓideede ɗo e ganndal, on tigi yanngoto woni. Barka, barka. On jaaraama nani? Awa, on jaaraama. Mi salmini jamaa men on Suwede. Awa, awa, inchallah. Ok. Jooni ka duhiiɓe ɓen kadi. Allo, salamu aleykum. Allo. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Kono wayi, ɗo e jam? Alhamdulillah. Ah, ko janngugol ngol seenani ɗon? Eyi. Ok, ɗo jogii Alqur'aana? Mi jogaaki ɗo de. Ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Hara on tigi no fonti, si mi faljiti on tigi, on tigi annda ko woni faljude, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Kono miɗo waawi on mannaade, ɗo waawi janngude. Ah, ok. Ko on to hara on memminaali piiji ɗin ɗon, taw sonko waɗu yandi. Ah, ok, mi darni. Iɗo waɗi micro? Non, micro. Ah, so écouteur mo ninude. Non, mi waɗa écouteur. Ok, a walline téléphone on hara dimbotaako. Ah, ok. Bismillah. A'udhu billah. A'udhu billah. Aso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Janki mo no moƴƴi, no jaɓi ni, iɗo mari yeru ko wiyete on tigi no waawi janngude Fatiha. Iɗo mari wano kalfe yeruɗe on ɗon e haanuɗen heɓɓitagol, wano zaali on, za. On no janngite a'udhu billah. أعوذ بالله من الشيطان. Za on, hiɗon wowlude mo, kono hinaa ka o yaltata ɗon woni ɗon mo yaltinde. Ndaare yiiɗe, ɗeɗon ñiiƴe kono ɗen nite e Pulaar. Ñiiƴe dow dooje ɗe? Ñiiƴe muynirɗe ɗen. Ok. Ɗenngal mon ngal, ngal yalta seeɗa. Ɗeɗo non waalo e hoore ɗenngal ngal wowlon harfeere nden. Inne za. Za. Iɗon yorini ɗenngal ngal. Yaltine ɗenngal ngal fewta o. Za. So ini za, wano hito Z on, ko ra toɓɓuɗo on. No taw hawju, jante lami. Ok. Ra toɓɓuɗo on ko on no inte za, wano Z français. Si ko daali toɓɓuɗo on, ko ni wowlirta mo. Za. Muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal. Za. Za. O, min mi non z. No. Aso. Za. No. Za, za. O. Ko waɗe ko mi woni ko wiide. Jogitee ɗenngal mon ngal yaltinoo ngal. Za jogii ngal. No, so min mi anndata. Si ɗo wowlude, min mi anndata. Jogitee tun ɗenngal ngal, hara o waɗaali fus. Nani, za, ko ni wowlirte. Za, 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 za. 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 Yaltino jooni? Non. Noy, to waɗu commentaire. Min si yalti mi anndinay on. Za. Za. O, ko ra wonɗo wowlude. Ra toɓɓuɗo on. Ko za. A'udhu. A'udhu. Siratal la. Zina. Zina. Ok. Jon, jannge kadi iyyaka na'budu. Ɗon kadi mi tañƴini no woodi ko watten to yilla ɗon. Iyyaka na'budu Wa iyyaka. Jooni moƴƴi, hari naane, hari ko on ɗon janngude, ko iyyaka na'budu. Ɗon non, ayn on hina o harfu qalqala, ko iyyaka na'budu. Kono ko janngituɗon ɗo jooni moƴƴi. Onon mi alaa on tonngude, haray ko dhal on ndaaroton no ɓowriniron mo, ko lutti kon fof no moƴƴi, mi weltanike on, haray on jaaraama, nani? Onon kay on jaaraama. Ko honto wonɗon? Eyi, ko Allemagne. Ok, mi salmini musidɓe men Allemagne. Ah, ok, onon kay. Ok, jooni en ƴettay banndiraawo. Onon wonɓe ɓen ka Facebook, ko ka TikTok mi woni ƴettude yimɓe ɓen. Ko to weli yo goɗɗo janngu hara aɗa waawi mo jentagol. Wano ka Facebook ko weeɓa. Allo, assalamu aleykum, Hajja en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗon e jam? Ko jam tun, onon le ton? Alhamdulillah. Ok, ko janngugol ngol senani ɗon? Hii, kono hari kadi miɗo mari ɗo lanndal ko mi faalaa. Ɗo jooni ko en janngu, ko woni lasili on ko ɗo min ƴetta woni yimɓe ɓen ɗo fii janngugol. Awa. Awa jooni min kadi abbe mi jannga ɗon Fatiha on. Iɗon jogii Qur'aana? O ɗo mi joytaaki Qur'aana, Ko ɓuri moƴƴude hara on tigi no jogii Qur'aana, o yi'ay ka woni ɗon faljude. Kono jannge. Awa. A'uzu billahi minash shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin. Ɗo eɗon hunji Fatiha, kono no woodi piiji heɓɓiteteeɗi seeɗaaji. Kono janngirane lan aaya aaya. Min hina hito ngon, lewñingol hito ngon hittilan ɗo, ko janngugol aayeeje ɗen sellina. Kono janngiron hara hina on janngiron on no hikkindiron fof nde wootere. Janngiron aaya aaya. Ok, awa. Alhamdulillah. A'udhu billah. A'udhu billahi minash shaytani rajim. Ɗo so on tigi janngay, ko bee darora kowal. A'udhu billahi minash shaytani. Hara on daraaki. Aaya kala mo ƴettuɗon ko on janngana haa o joofa. Ok, awa. A'udhu billahi. Oo, na on janngu a'udhu billahi. Si ɗon juulde ko ni janngirton? Oye. Awa, janngiran ala no wonno noon si ɗon juulde. A'udhu billahi minash shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ko mi inni on janngana aaya aaya. So on hikkindiray na non janngirte. Awa, min ko noon de mi woowi juuli. Ko ɗum ɗon noon mi woni on wallitaade ɗo. Na. Ko ɗum arɗon ɗo. Hiɗon eɓɓindi heɓɓitagol no wonno ɗon no warude, ka on faala luttude no wonɗon no warude? Oye, so tawi ella no toon miɗo eɓɓindi. Awa. So on tigi janngay o hikkindira, a darortaako kowal. Si a feƴƴay, ko masal darorta. Woni jooni e piide misal. Min miɗo feƴƴude. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Oy ɗon mi feƴƴay woni ko ɗum waɗi mi inni minash shaytanir rajim. Bis. Kono si mi daroto, ko bee mi darora kowal. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Mi innata jiimi. Ko noon haala arabe kan woniri. Ɗum ɗo ina innugol menen Fuuta ko ni men janngirta, menen ɓee to si a daroto, ko kowal darorta. Ok. Jannge. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Moƴƴi. Bismillahir rahmanir rahim. Moƴƴi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Non tigi. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Moƴƴi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. Ihdina siratal mustaqim. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. Naam. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ah, jooni on anndi ko honno daroton? Mi anndi. Jooni noon no woodi piihoy ko heɓɓitoton yaltingol kalfe ɗen. Si tawi ɗum ɗo tun on luttiri ni, iɗo waawi julde. Kono noon yo on heɓu heɓɓito ɗon. No on tigi janngiri ko selliri wo, on tigi ɓeydiri heɓirgol baraaji. Jooni noon, janngite gooto gooto, mi walliti on kalfe ɗe wattanto nde yilla. Awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. O, on bonni kadi ko wonɗen ko, ko waɗɗen ko? Awa, abbe en fuɗɗito yaafe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ok. Ɗon noon wano shaytani ko sha. Mina sha, mina sha. Hina yo on tigi mina sa, hina yo on tigi mina cha. Mina sh. Ɗo janngi français? Ɗo janngi seeɗa. Ok. Wano CHA. Ko no wowlirte e français? Ko cha. Ok. Ko sifa on no wowlton ɗon. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kono ino fanɗi seeɗa. Ko be hendu yalta. Sha, sha. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ina hendu ɗum ko yo wiññintoni ni hara wona. Inani ko sh. Ok. Ani, ma mi wa inde sh. E sh. Jooni noon ko hendu ndu ko ni yalti, yani yalti go. Sh. Ina. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Moƴƴi seeɗa kono o heɓɓitoto, may. أعوذ بالله من الشيطان. Ina sa, ñiiƴe ɗen, ina hendu ga yalti ɗo. Ina s, ko sh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. May, feƴƴe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Wano ka na'budu hara on bambiniraali kalfe. إياك نعبد. نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Ɗon kadi, hara on janngaali sirata siññiiƴe, ko اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. Ɗon kadi na en janngo sirata. Ɗon kadi na siññiiƴe yol. Sira, sirata, sirata. صراط الذين أنعمت عليهم. Hara on janngaali kadi lazina. Comme Z en français. Sirata lazina. Muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal. Ko noon ndi wolirta za. Ok. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت. Oɗa ko hamza, oɗa ko ayn. أنعمت. أنعمت عليهم. Wano innirɗo no nani na'budu. Ko yon innu أنعمت. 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 O, na innu ana. أنعمت. أنعمت. Ok. عليهم. عليهم، عليهم. Na innu alayhim. Alayhim ko hamza. عليهم. Ka hono ndere. A. Wawa se on tuuta e woni. A. عليهم. غير المغضوب. Ɗon kadi na khayri. So woni ɗon, na e waɗa. Haray ko haa tonngu jannguɗo. Kono o uddita e hunnduko kon. غير المغضوب. Na yon ɗuɗɗin kadi. Ghayril. غير المغضوب عليهم. Mag. No, ɗon kadi na yon o waɗu henndu. Ghayril mag. غير المغضوب. No, na inu mag. Ghayril maghdubi. Wano ini ɗon no gha, ko inu kadi mag. غير المغضوب. No, ko yo wowlu harfeere nden tigiri, hara on waɗiraali henndu. Ghayril mag. Ghayril mag. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ɗon kadi ko en janngu wala dol. Wala dollin. Hina wala daalin. Dallin. Fillite. Amin. Wala dallin. Amin. Ok. Mi weltanike o moƴƴa non. Mi hana jaabagol ɗo ni ni lande, kono ko eni woni landal mon ngal? Hari ko anndugol num si tawi on ti ala e juulude, si tawi hara mo waawi on ɗumannagol jantagol innde Allah wano jogito ni jikiri wongol, wiya subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah allahu akbar. Ma ɗum janngugol kam ɗum ɗon ka téléphone. Ɓe yeetino men ɗum ɗon on ti no waawi janngugol. Jooni noon ko fii jogitagol jikiri wongol ɗuman no hari ko fii ɗum ɗon mi humpano. Ano jikiri wongol ngol mara hay fus ka diina. Fus mara importance ɗum ɗon miɗo So ɓaawo landike lan. Min mi jaabo gayni de. Ok, awa. Jikirwol tawaaka ka diina. Jikirwol mara hay huunde inugol mi memaygol ɗo. Jikirwol ko limir ɗum. Ok. Ina waawi hay so on tigi no fiili mema jikirwol ma ɗumano, ko limir ɗum. Awa. Jikirwol tawaaka innugol ɗum ɗo huunde teddinaande ka diina, waywa deftere nde. Ko aala limirɗo pet. Ok. On faami? Jooni so tawi on ti ala e juulde, mo waawi jantagol innde Allah, o ɗum A waawi jantagol innde Allah, iɗa waawi janngirde téléphone ma on, kono woni tun a memata Qur'aanaare marde nden bindi. Ok. Aray, mi weltanike o nani. Awa, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji. Konto won ɗon? Aray, min ko Suisse mi jooɗi. Ah, Suisse. Ah, min salmini jamaa men on Suisse. Awa, nani onon kadi on salminaama. Ah. Awa, mahin ka duhiiɓe ɓe. Bob Diallo. Assalamu alaikum. Ah, wa alaikum salam. Hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ah, ok. Ko jam tun, ko janngugol ngol ƴawan ɗon? No, min fanno landaade. Ɗo ko fii janngugol men woni, ceerno. Ok. Kono honɗum men janngata? On anndaa ko men woni kon jokkude ley ga? Eyi, ko jooni mi ari, way noon mi ari mi tawi ɗon ɗumanni min ni mi tawi. A ɗo jooni ceerno en woni ley haa anndan ko men, ko Fatiha men woni janngude ɗo ni ni. Ɗo ni ni ko mi ƴettata ɗo o ko janngo o. Haray mi weltanike on, on jaaraama nani. Awa mi janngay. Ok. Ɗon jogii Alqur'aana ɗon? Non, mi jogaaki ɗo de. Ene waawi janngude. Ok. On janngay Fatiha, si tawi no selli, walillahi alhamdu, si tawi no woodi ko heɓɓito, mi wallito. Ok, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ok. Janngugol mon ngol hino moƴƴi. Eyi. No woodi kalfe heɓɓiteteeɗe. Ok. Eyi, fuɗɗite. الحمد لله. أعوذ بالله. رب العالمين. أعوذ بالله. أعوذ بالله. Ɗon hinaa yo innu zu, wano janngoowo za. Hinaa yo innu a'uzu. A'uzu. Za. Ok. أعوذ بالله. Na zu, na zu. A'uzu. Muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal. A'uzu. Ko ɗum noon senndindiri daali toɓɓuɗo on, on ɗon ko za. Ra toɓɓuɗo on ko za. Wano Z de français on, tawi ɗo wowla français ma anglais. Za ko ra toɓɓuɗo on. Za muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Non. بسم الله الرحمن. Ɗon kadi na yo innu bisi mi, ko bismillahi. Ko en jokkindir bismillahi. بسم الله الرحمن O, الرحيم. Ko en jokka men nde wootere. Na yo ndero. Aya mo ƴettuɗo o ko en janngu mo fuu. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bis on hinaa yo henndu nane. Bismillahi. Na yo innu bisi. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal Ina shi. Na. Ihdina si. Ihdina si. Ina shi. Na, si o jangi ihdina shi, no wawi si o waɗi hara ko sintoyiɗo. Ihdina si. Ihdina siratal mustaqim. Nden noon harfere ko yon jaɓu, nden noon on wawata nde ni ni ɓami mi hoolake waway heɓɓitagol. Ko inne so, so. Sha. Ina sha. So. Sha. O. Nden noon harfere ɗen ɗon, si tawi hara ceernojo no woodi binde mon ɗon ma ka ɗuma, ande tun hiɗon faljude ka sareedu, nani? Ok. Hara on de on tigi goɗɗo wallita toon. Joni jokkite. Ihdina siratal mustaqim. Nden ɗon harfere mandito ɗon, nden ɗon nde janngaaki. Mahi. Ok, inchallah, mi darta ɗo fii mum. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim. An'amta alayhim, ko ayn. An, an, wano wolirta noon e Pular, a, an, amta, an, amta. An'amta. O, an, a, an, amta. An'amta. Aha, joni wowlike. Alayhim ghayril maghdubi. O, ghayril, woni innirɗon noon gha on, ko ɗon kadi ndeɗa harfere yaltata. Ko ayn waaliɗo toɓɓuɗo e ayn dariɗo toɓɓuɗo. Ko nokku gotuɗo yaltata. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na inu maghdubi. Ghayril, on waɗay woni kowal yorngal. Haray na yon accitu. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na yon jangu maghdubi. No, sella. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na yon jangu maghdubi. On ala wattande illa goy. Na yon jangu ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na yon jangu maghdubi. Feƴƴe. An'amta alayhim. An'amta. An'amta alayhim. Ko ayn jin woni ɗo. An'amta. Na. Alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin. Moƴƴi, haray koye no malno ko landuɗon? E fano landade, exemple, on tigi on nakka golle. Na. E on tigi o yehi takkitagol. Nder ko takkitoto ɗon, goɗɗum yalti. E on tigi ka takkitoto ɗon, ka loote alaa ton. Est-ce que on tigi on no wawi anniyade hoore, kontina hoorugol ngol? Koye no woni goɗɗum yalti? Ko ɗum woni min faamaali. Ko rawni ko, mi anndaa hono no haaltire e français. Anglais ko spam ɓe nata. Min kadi noon. Arrêtez de vous moquer des autres, s'il vous plaît. Mi tañini ko ka commentaire joni ɗo wolande ɗum. Goɗɗo honno mi waawali faamude. Lande landal mo ngal haray ngal laaɓi, mi jaabo on ko selli. Honno yahi? E hara on tigi on yehi takkitagol. Goɗɗo hino hoori ka? No, hara a hoorani taw ko jemma, exemple. A yehi takkitagol. Nder ko takkitoɗa ɗon. On tigi on tuuni ni conci mum, ni haalirta ka Pulaar, ɗum hara mi faalaaka. On no mani yalti e makko. Ɗum hina ɗuma non. Mani yalti e makko. E yalti e makko e ɗon. Te mo duwa hoorde. Hi, na innon jemma. E hara non mo duwa. Ari ka golle ɗon, ka golle ɗon o alaa ka o loote, ɓay ko golle jemma on tigi o watta. On tigi on alaa ka looto ka gollata ɗon. Mo waawi anniyaade. Ko hoore, hay si ko bimbi ɗum ɗon heɓi mo. Yowondira. On tigi no haani, si subaka heewi, ndiyan alaa hay e nokku, ko yo on tigi taamo o juula. Kono on tigi hooray. Ok, o taamo walla o salligo? Walla o taamo to? Ceerno, anndi ɗo on alala, on lanndila e mi yeeto on ka. Ko on aru e wallindir fii jaabagol lanndal ngal. E, inchallah, mi lan heɗi on jooni. So lanndi jalan, sey haray ɗon anndi, min mi jento on. Non, mi anndaa de, ko ɗum waɗi si mi lanndi. Si goɗɗo taamaamuye waɗɗi on, janaaba waɗɗike goɗɗo. O maraa feere heɓugol ndiyam, maa o suusataa ndiyam ɗan, ko yo o taamo o juula. Ina salligi. On waawi faamude? Ko woni tun, si on tigi yehi ka hurgo ton, mani yaltiri e makko ni tun, ko kanko memmini, si ko kanko memmini, mo waawi heɓude bakkaatu, o anndi o memmini maniyu ka nokkuure on ka o maraa ndiyam. Si tawi non ardi e makko ni tun, saawu doolii mo, himo waawi ko wi'etee kon, si ndiyan alaa ɗon on few, hara o ɗaɓɓii ndiyan, o waawataa lootaade ɗon, ko yo taamo, o juula subaka on, kono o hooray fow e mum. Kono fayda hinaa ɗum ɗon woni men ɗo. Onno, ɗo ni ni men janngay woni. Mi weltanike on kadi. Nani, ko honto won ɗon? Ko Italie, Milan. Ok, awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Ok, on jaaraama. Aleykum salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Hiɗon e jam? Jam tun, yettude Allah, alhamdulillah. Eey. Haray ko fii Fatiha on ƴawni men. Ok. Ko ono ko ɓurata la welde, na onon ko yimɓe ɓen fof moni o haalande. Musiɓɓe, ono ƴawayɓe ɓen janngugo ko welatammi, hara on tigi no wondi e Alqur'aana on. Hara on tigi o udditay, ka mi faljitata mo ɗon, o yi'ay. Ko ɗum ɗon ɓurata la welde. Haray ko saɗi mon, Hajja en. Ok. Ono téléphone mo o wallino mo hara sonkata. Awa, awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. No, kono on wona, on deeƴa ka wonɗon ɗon. Ɗo jooni moƴƴi. Hara on duppaali, walline téléphone mo, on fowtolon. Naam. Janngon non. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. O, sago an, jannginale lan aaya, aaya. Mi toro. Aaya, aaya. Ɗon mi waaway anndude si on falji e si on faljaali. Naam. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Hajja, hiɗon duppi seeɗa taw. Fowte seeɗa taw. Ok. Fuɗɗono a'uzu billahi, janngirano lan aaya, aaya. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Eɗon hunji Fatiha. E kalfe goo, hiɗo yaltinirde no moƴƴiri, hara ko sattuɗe yaltingol wano aynon. Naam. Hiɗo mari kalfe goo heɓɓiteteeɗe. Naam. Kono hino waali lan wa si tawi na hito mon ngon ni tigiri. Naam. Haray na ni janngirton si onon tun o lutti, no aynanay lan. Naam. Ko mi faala non yo on janngan, no wowuɗon non janngirde, si goɗɗo inni on darto. Naam. Janngon ɗon mi waawi, si tawi on wattay hito, ma si tawi hara on janngiray no janngirɗon ni tun, on si no mi wallito on gooto gooto. Naam. Jooni mi janngiray normalement, hara mi wattaani hito. Ok. Jooni ko woni tun, on jannganay lan aayeeje ɗen haray ɗe fonti. Naam. Awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. On no ka sakkitorum, on tigi no haani waɗgol madda aaridi li sukun. Naam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ko non haani. Jim. Ɗon ko janngirgol tahqiq. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ɗon hawji. Ɗon, mi on miɗo ɗo, miɗo mari tan. Janngire doy. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Naam. Moƴƴi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A, janngirtaake non. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Nayo innu aw. Arra. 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 O, ina innu aw. Arra, arra, arra. Naam. Arrahmanir rahim. Nayo janngirra o wawa. Naam. Arrahmanir rahim. Arrahman. No, ina yo janngo aw. Arra, ra on, on loppinay mo. Naam. Arra, arrahmanir rahim. Arrah. O, ina yo, min miɗo nande aw. Naam, arrah. Naam. Arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Moƴƴi. Maliki yawmiddin. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O, ya on, on pooɗimo pandi. Nda ko en pooɗumo yeru ñobbugol kolli ɗiɗi ma fontugol ɗiɗi, ko maddu tabi'i. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na nasta. Ko nas, ko siññi e yorɗo wonɗon. Oui. Oh. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nayo, nayo janngo kadi to. Ko ta wano pular tigi. Ta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moƴƴi jooni. Ihdina siratal mustaqim. Siratal No, ono sa reedu mo on kadi moƴƴa. Naam. Ko sintoyɗo won ɗon janngo. Na shi. Naam. Sira, sira, sira. Sira. Siratal Na yo hendu yaltu ni. Naam. Sira, sira. Sira. Si tawi hara on janngitama noon, yo on innu siratal mustaqim no ɓuri moƴƴude. Ɓanno pullo on ko no wowlirta. Naam. No holli harfeere nde o wawata. Na yo janngu nde shira, shira, ɗum no kaani. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. Ɗo kadi, anno ko muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal, siratal lazina, zina. Naam. Ina zina, zina. Naam. Siratal lazina. Siratal lazina, zina, za. Naam. Muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal. Naam, naam. Siratal lazina. No, na yo janngu kadi sira. So janngi sirata, ɗum kadi ko sun endu jannguɗo. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. An'amta. An'amta. Nane on jannguno koye on ɗon moƴƴa. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. Siratal lazina an'amta alayhim. A arano on ko hamza, wano pullo wolirta non ko innata ko an. Hina a. An, amta. Naam. Siratal lazina an'amta alayhim. Na ino am, an'amta. Moƴƴa? Naam. Naam. An, amta. An, naam, an arano on pullo sattana ɗum wowlugol. Kono wowlirte an, ko min e an. Ko ya wowlir non. An, amta. Naam. Siratal lazina. Ano saare ɗon, on ɗon manditoɗo mo nani, on ɗon si tawi hiɗon mari wonɗo wallitaade janngugol. Naam. ma mo annduɗon inno yo wallito on, ɓa en wawata waɗde ɗum ɗon ɗo. Sari ɗon, on ɗon hiɗo mari problème wowlugol mo, no sattani on. Naam. E zali on, ayno on hiɗo wawi so on eɓɓindike, kono hiɗon jillindirde mo, kanko e Hamza on, ɗum ɗon ko yo watta illa. Naam. May. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ɗo kadi hina khayri. Hina, so inni khayri ko ha tongu toɓɓuɗo jannguɗo. Naam. Ɗo ko ghayri, wa so on lookito woni ghayril mag. Ayn waaliɗo toɓɓuɗo e ayn dariɗo toɓɓuɗo ko huunde wootere. Naam. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Naam. Ghayril. Na inu kho. No. Naam. O yi hunduko an kon ɗo? Naam. Ko yon udditi hunduko kon? Naam. Kono nongol ɗo, tube digestif on hara hay fus ala e makko. Naam. Ɗengal gollata, toni gollata, ñiiƴe gollata. Innon non, o. Naam. Ko yon wowlu? Wo. O, ina inu wo. Simini wo, o yi toni anni golli. Naam. Toni ma ɗi hina yo gollu, kuupi ɗi hina yo gollu, ɗengal hina yo gollu. Wo. O. Wo. Hina yo waɗu o, na. O. Wo. Ghayril maghdubi. Ghayril. O. So ini tun kha, ko ha tongu. Naam. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Na maghdubi kadi de. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Naam. Alayhim waladdallin. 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 Do. Ano sere ɗengal mon ngal? Naam. Arra hella ka ƴakkirɗe ñane ga. Ka imma ka ñaamo, imma ka ñaamo ma ka nano. Naam. Kono ko woli ko ka ñaamo ɓuri hoyande yimɓe ɓuy. Ko ɗen ɗo ɓuri sattude kalfe arabu ɗen. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Waladdallin. Ok. Wano joni hari woɓɓe jangay wala laalin. Woɓɓe innay sella, ɓe jala ɓe ka. Naam. Sa jangi wala laalin, a jangi wala daalin, on fof ɗon fota. Naam. Oɗa o jangiri la, oɗa o jangiri daali. Naam. Wala dallin. Naam. Wala dallin. Naam. Barakallahu fikum. Wa fikum barakallah. O yi hari ka, onno, ka fuɗɗode hari ɗon ɗuman ni ka? Naam. Hari ɗo yawiti murandu. Moƴƴa non. Kono fof e mum ɗo joni ko minta ko ɓeydu wakkilagol. Awa. On ɓeyday an, on andi ɗo joni ɗe wonɗon ɗin faljuɗo wano saredu on. Naam. Wano ayno on. Naam. E gayno on. Naam. So yehi joni ko ɗiɗo, ko honto wonɗon? Ko Paris. Oh, min travaille ɗum ɗo joni, so Allah jaɓi. On travaille, ko honɗum woni ɗum? Min wakkiloto ɗum ɗo laaɓa joni. Oh, hara ko travail on, ko honno ka pular wiyete? Min gollitoto ɗum ɗo. Min gollitoto ɗum ɗo, inchallah. Si Allah on jaɓi. Albarka karmu kare. On jarama nani? Awa. Aller suivre des salons et revenir obtenir des renseignements des parents. Oɗo ko hendu woni wolde. Sa ari a jangi Alqur'ana. Sa ari a wowli politique, ɓen na yehu janga Alqur'ana on. Sa jangi Alqur'ana on, ɓe yeto ma kadi ɗum hina soɓe. Sabi mi bloka oɗo. Ko kala ko goɗɗo golli, ko onon tun andi ko watte. A aray ɗo wowla, ɓe nama terto politique a ustas. Yowu janga Alqur'ana on, janna yimɓe ɓen men jento ma. Ara uddita ɗum ɗon kadi, ɓe ara ɓe yeto ma kadi goɗɗum go. Ko ɗum kala etiɗo. Fiyo yimɓe ɓen jaɓu ɗum ma e weltano ɗum, haray a naati e mbawa aka, ko ɗum ɓe innata. Min mi haaja kay ɗum koy. Ko kala ko waɗɗa. On inni ko mi ustas, yo mi janga Alqur'ana on, hande miɗo arde ɗon, ɗo arde kadi yen lollan ɗo. Ko ngala ka, kala ngal rewruɗa, ko kamɓe andi ko hen ɗum watta. Oubliez les gens. Wa alaikum salam. Iɗon e jam? Jam tun ala ton, onon goy? Ko jam, yettude Allah. Ah, ok. Ko janngugol Fatiha ka ko famal ɗum o moƴƴa. Ko janngugol Fatiha, si tawi hara hiɗon sellini. An, mi, ok, hara moƴƴi, si tawi hara no woodi ko faljitete ɗon, ma ko wattante ɗo yilla, wattan ɗo yilla. Kono noon, iɗon jogi Alqur'ana? Ah, miɗo mari Alqur'an noon. Non, hiɗon fontinde ho yeeso mon ɗon ko mi woni wi'ude. Ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Kono Fatiha on ɗum ɗon on tigi no hunji no. He, ceerno en. Hay min miɗo waawi dartineede Fatiha kam mi jooɗii ɗo, mi o wonɗo dartinde ɗo. Si mi falji jooni. Ceerno en, acce o hakke. Ok. Jannge, miɗo jenti o. Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. On jaaraama. Jooni janngane lan gooto gooto, mi holla on. Si tawi no woodi ko heɓɓitete. Mi fuɗɗito? Ee, mi jentike on aranun ɗum. Ok. Jooni noon, janngon gooto gooto, wallindire. Ok. Bismillahi rahmani. A'udhu billahi taw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Janngirane lan, noon janngirde, alhamdulillah, on kadi. Hara ko hito ngo. Ara ko pooɗugol ngol? Ee. Ok. Alhamdulillah. A'udhu billahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aha, ɗo noon kay hina soy wiyete. Hina siñiye woni ɗo. Ko sintowiɗo. Ok. Kono no janngirte ko sha. Sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Minasha. Minasha. Ina mina, minasha, minasha. Minasha. Iɗon janngi français? Ah, seeɗa koni. CHA, kono wowlirte? THA. CHA. Ko sa. Na. Ok, ma ɗum ta. On, woni jooni, konto wonɗon? Suisse mi woni. Championnat, on wiyee champion, champion. Champion. Ok, a kono wowlirto. Sha. Ok. Ok, ko sha. Non tigiri. Ok. A'udhu billahi minash sha. Anndi hunndukan kon, si tawi woni ara, mi anndaa si tawi ko mooɓindir hunnduko kon, e si tawi ko. No, kono o innirɗo naane champion, champion. Si on hewti ɗon, champion. A'udhu billahi minash shaytani rajim. A'udhu billahi minash shaytani rajim. No. Gasi, on anndi jooni ɗo mari satteende wowlugol sha, jooni feƴƴe. Ok, problème alaa. Ɗum mi forti. Ceerno, hay so waɗaali commentaire, tawi fii no heɓiren tan. Mi faami. E, yo mi continue? Ok. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ɗo kadi faljere no woodi ɗon seeɗa. Iyya ko njanngu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Na'budu ko waɗi? Iyyaka na'budu. No, na en janngu iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu, na'budu. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. No, hina to, ko ta, ta pular tigiri. Ok. Wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta, nasta. Wa iyyaka nasta'in. Naam. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta. Ina zina. Zina. Siratal lazina. Siratal lazina. Daretaake ɗon kadi. Siratal lazina. Siratal lazina an'amta alayhim. Naam. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ok, moƴƴi. Ko piiji seeɗaaji tun heɓɓitoto ɗon, ko lutti ko no moƴƴi. Ok, aynugol ngol la sha, mi anndaa ko ɗum, comment dirais-je, hay mooji goo no ton, par exemple, hara ko mooji, par exemple, hara ko wano ɗo, ɓay ko mi won ɗo ko Dutch ni haalete, hara ko mooji, par exemple, innugol wano ich. Anndi ɗon, siɗa wolde ɓen, naya ɗumanno quoi, naya mooɓu, naya yaaji hunduko kon, ya mooɓu hunduko kon. Donc, awa non hara gale ton, des fois hara. Ala Jeng, ɗon darsu men on gasi, ɗo mi weltanike on, haray yo Allah moƴƴina en ko yon heɓɓito ko mi watti ko yilla, nani? Ok, on jaaraama. Nde weltondirani. Albarka buy. Awa, assalamu aleykum. Ya. Musidɓe, on anndi yimɓe buy no woodi ga hara e sabbiiɓe. Onon wonɓe ɓen ƴawde, waɗen golle men ɗen, seeden fii woɓɓe ko kadi hara no waawi ƴawde. Onon wonɓe ɓen ƴawde ga, si en yewtitii ko ɗuuɗi, en golle men ɗen sottata. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono e Hajja Yasini, hiɗon e jam? Alaa ton ɓe ngoro nde. Ko jam tun, ko janngol ngol ƴawan ɗon? Eh. Ok. Anno, hiɗon jogii Qur'aana? Eh, lan jogii. Awa, moƴƴi. Awa, janngane en ɗon Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. Oh, hay so en janngaali ɗum ɗon. Jannge tun, a'uzu billah, bismillahi, hay so en janngaali. Ɗo en alaa firugol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Wasi on jaaraama Hajja, on wakkilike moƴƴa non. Hito mon ngon no on ɗon jagi no holli ɗon faala faamugol, ɗo wala faala janngugol ngol. Hiɗon hunji suratol ngol, no woodi piihoy tesukoy ko heɓɓitete, jooni min e mon janngiden, mi wallito. Ko arɗen ɗo ko heɓɓitagol ko wonɗen kon faljude. Hinaa mo faljata, mi on no mi saatini ɗo, mi invite. Ko yimɓe wonɓe ɓen faljude, mi wallito ɓe. En faami? Awa, inchallah. Awa, ko ɗum kadi aran ɗon ɗo. Min ka an ɗo ko mi faala ko yimɓe wonɓe faljude. Hinaa yimɓe ɓe faljata de. Haray ko saɗi mo. Jooni fuɗɗitoɗen waɗen gooto gooto. Bismillah. A'udhu billah, a'udhu billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Minasha. Minasha. من الشيطان الرجيم. Ko haala hen ka waawuɗon hara ina Pulaar. Ɗo waawi français? On janngi français? Ok. Si mi waɗi CHA, ko no wowlirta no en français? Ko sa. Oh. Cha. Aha. Ko non nden harfere ɗo wowlirte. Mina shaytani rajim. Ah, o yi non joni? Awa. May. Mina shaytani. Ah, oɗo on o wawi mo moƴƴa non. Kala ka yiwɗon sintoyiɗo. Sintoyiɗon ko hombo? Ko sinyiƴe marɗo on toɓɓe tati fawondirɗe. Awa. Kala ka yiwɗon ɗum ɗon ko Alqur'ana. Ina yo jangu sa, ko yo jangu sha. Awa. On faami? O yi ɗum ɗo, o yi ko arɗon ko nafi on. Kala ka yiwɗon sinyiƴe ɗen, si tawi tun ɗe ala toɓɓe, sinyiƴe ɗen, ko yo wowlira wowlirte non Pulaar. Mi salminima. Si tawi ɗe mari toɓɓe tati, ko yo wowlir wano wowlirton non CHA, sha. Awa, inchallah. Ah, moƴƴi. Feƴƴe. Bismillahi rahmani rahim. Ɗo kadi na yon tongo e sino. Na winu bis. Bismillahi, bismillahi. Bismillahi. Ah, ko yon jangu kowal, bismillahi, bismillahi. Bismillahi rahmani rahim. Moƴƴi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗo kadi no woodi ko ɗuytanilan hakkunde du on e laamu on. Mi anda siko alhamdu, e siko alhamdu, goɗɗum no ɗuyti, jangitanelan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina alhamdu, ko e toni ɗin moɓondiro. Al, ham, ham, ham. Ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wowlite kadi. Alhamdulillahi. Ko nunu wonɗon jangde, ko alhamdulillahi wonɗon wi'ude. Ɗum lele ko al, ham, al, ham. Ndaare toni an ɗin. Tumbo toni an wo, dowru ndun e leydu ndun. Al, ham. Alhamdulillah. O, nayo jango al. No. Ko innu alhamdu, alhamdu. Nayo innu al. Alhamdu. Alhamdulillah. O, toni mon ni ala hiɓɓondirde. Alhamdulillahi. O, inne am. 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 Ham. Ham. Hamdu. Hamdu. O, ina ino hamdu. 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 Alhamdulillah. May. Alhamdulillahi. Ko alhamdulillah wonɗon jangude. Toni ɗin ko yo ɗi memondir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin. A, alhamdulillahi rabbil, tan hawju hajja. Si miɗo wolde jentelan, fiyo wawu famude. Tan hawju. Wata maapi on ɗo ko wonɗum on ɗon e faljande. Ko ɗum mi ari, ko ɗum arɗon ɗo ko heɓɓitagol. Taw maapu, taw maapo. Aw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. O, ha joni ko alhamdu wonɗo wiwde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Arrahmanir rahim. Eyyo. Maliki yawmiddin. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina yon fowto kadi inno iyyaka na, fowto ɗon inno budu. Na. Iyyaka na'budu. Ina yon inno iyyaka na budu. A. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. A. Ina yon jangirno. Iyyaka na'budu. A. Ina yon jangu iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Na yon fowto. Iyyaka na'budu. A. Onon o inna on iyyaka na. A sikka rondiɗo goɗɗum. Rowtiroɗon non innon budu. Aa. Iyyaka, inne na'budu, na'budu. Iyyaka na'budu. Inne na'budu, jentelan. Na'budu. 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 Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O, ina nastaqim kadi. Hajja hiɗon hawji, hiɗon huli faljugol. Muññe jentoɗon lan wallindiren. Ko arɗon ɗo ko mi wallito on. Eyi, Ustaz. Ta on nangu hawjugol fus. Awa. Nasta'in. Nasta'in. No, ina qin. Ko in. Nasta. Hajja heɓe muñal waɗe ɗoy. Wota on hawju. Awa, inchallah. Nasta. Nasta. In. In. Nasta. Nasta. In. In. Hina in. Ko in. In. Nasta'in. Nasta'in. O, ko in wonɗon janngude. Nasta'in. Nasta'in. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. O, hina yon janngu iyyaka na'budu. O, ko nde wootere janngoton. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Na. Fanna ma hiɗon janngude iyyaka na daroɗon. Innon budu, no. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Ina innu iyyaka na'budu. Na yon taƴindir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Ko kun ɗon ittoton. O, ina yon innu iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Ha joni ɗon moƴƴaali. Kono mahi. Iyyaka na'budu. Ko yon janngu na'budu. Na'budu nde wootere. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Feƴƴen. Ihdina siratal mustaqim. Ɗo ko ihdina si. Na yon pooɗu na on. On pooɗay na on tun. On wata janngude harfeere, on ɗuytay harfeere. Ihdina si. Na. Ihdina si. Ihdina si. Ihdina si. Non tigiri. Ihdina siratal mustaqim. Na in de ko mi. Qim. Toni ɗi. Na qin. Na kinal ngal. Qim. O, hina qin. Qim. Toni ɗi. Qim. Qim. Na. Siratal lazina an'amta alayhim. Na. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ɗo kadi, ghayril maghdubi. Janngite an, ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. O, na en janngo ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Alayhim. Alayhim. Wala dallin. Ina en janngu wala dallin. Na. Wala dal. Ayi ɗe wowlidude. Hiɗon hawji. Mi e mo ina en wowlidu. Ko so on jenti galan andon ko honto wonno e faljude. Se wowlidi. Awa. Wala dallin. Wala dallin. Non tigiri fillite kay. Wala dallin. Awa, ɗo joni moƴƴi. On andi ɗo joni ka wonɗo non faljude, ko yon heɓɓito si goɗɗo no jannude on, ko yon watto yila. Inno o ma on, faljito o ma on, imo karamokojo faljito o ma on. O inna ma ko ɗo faljuɗa no moƴƴi, ɓuri karamokoojo innayɗo wata a mono, o acca tun janngiraa no janngirɗaa o. Wallahi. Ko honto wonɗon? O, États-Unis, New York. Ah, New York, machallah. Ah, mi weltanike, on nani? On jaaraama. Ko yo on ɓeydu on janngugol, miɗo felliti e nder suumaye on, hara on ɓeydi kadi ɗiggingol Alqur'aana on. Yo Allah waawi on, waɗa barki kadi e ko jannguɗon ko. Nani? Amin, inchallah. No yoɓan ko ɓura moƴƴude e jedde. Ah, assalamu aleykum. Musidɓe hewti, mi ƴettay yimɓe ɗiɗo pet, ma aaden gooto. On no, si mi ƴetti gorko, mi ƴettay sonnaajo. Ko ɗum ɗon no mi woni gollirde. O inteɗɗo j'aime mes parents, mi tanƴini hanki a ƴettanooka. Ari ɗon ɗo. Assalamu aleykum. Ah, wa aleykum salam wa rahmatullahi. On no, ko duhiiɗo mi haanuno ƴettugol. Jooni miɗo tanƴini sabbe ɗo mi ƴetta duhiiɗo. On no mi janngo nani? A ellala. Eyi, si iɗon anndi noon si o wonay ɗon, e si tawi on jippoto mi ƴettita on. Goɗɗo e mum. No waawi wonde ɗon. Ok, awa. Fof e mum mi ettoto wonugol hakkunde. Allo, salamu aleykum. Allo. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka mon ɗon hino sonkude, o yaafoto, mi wata on ƴettugol, yaafo ɗon. Oui, allo. Ka wonɗon ɗon hino sonkude, hara mi wata on ƴettude, yaafo ɗon, nani? Naam, ndarenga. Kala wonɗo ka woni sonkude, mi wata mo ƴettude. O inneteɗo kun faya kunu, sinan fay kadi hari mo ɗo hanki. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanki hari ɗon ɗo mi ƴettano on ka? Hande kadi mi ari mi tawi mi fotti e live o, min yo mi naatu. Gasi Allah wala. Joni haray janngane en ɗon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ko hendu waɗno mit? Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Eɗon e jam? Alhamdulillah, no ala toon? Ko jam tun? Oh. Aray, min jentike ɗo moƴƴa. Naam. Mi weltori moƴƴa, moƴƴa noon. Awa, Allah jaaraama. Aray, min on tigi faala janngude ɗo tun, kañum kadi aayeeje seeɗaaje. Ono ka Fatiha ka? Na Fatiha de. O, ko ɓe o min wallitoto woni yimɓe ɓen fii Fatiha. Ko ɗum noon haray so on janngay ɗo. Na Fatiha de. O. Lam mari dartugol Suratul Anfali ngol fof ɗe balɗe. Ceerno, ko en juɓɓudiri tawɗo men ɗi wono ton. Miɗo ari ɗo wallitagol yimɓe ɓen ekkitagol janngugol Fatiha. Si tawi ɗon ɗiggini Alqur'aana on, fayda haray hina onon men nodditi ɗo. Yaafo ɗon. Bismillah. Machallah. Si on jannganay men Fatiha, men jento. Walillahi alhamdu. Min yo lam mari dartugol Anfali ɗe balɗe. Ene, ko e kisi mi wowlata ka ko e tooma. Maazallah, maazallah, yaafe. Ko e, si on jannganay men Fatiha, men jento on. Si wonaa ɗum ɗon, yaafe. Mi yaafo honɗum? On janngay Fatiha? No, Ustaz. Naam. No waɗay ko goɗɗi an wan, mo faalno ɗo janngangol non. Acce, ene musiɓɓe, ko onon addata men ko men watta kon, kaa ko menen yeetoto on. Ɗum ko haqqi, ko huwondiral moƴƴal ni. Awa, yaafe, yaafe. Miɗo felliti onon kadi ko yohuɓe lekkol. Ko honno menen men inta meɗen waltaade yimɓe Fatiha, onon naato men no innon ko be o jannga Anfaali. Jooni mi la waawi janngugol awa Fatiha on? Ii, ɗo waawi janngude. He, kono huwondiral men ngal welaa fii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Janngi mo on hino moƴƴi. On, wonno on ɗo hiɗo waawi yonnitorde ɗum ɗo. Ko woni tun kalfe. Si mi watti la goɗɗe goo hiɗon urkinde ɗe hara na urkayɗe. E janngite, e an'amta alayhim ma sirata alladhina, janngite ɗon. صراط الذين أنعمت عليهم. Ok, nane hay hamza on e ayn on no nandi. Kono janngi mo on ino moƴƴi, hara mi weltanike on kadi. Wano ihdina iɗo ɗuɗɗinde kadi ɗuma on. On ñoƴƴande ne pression on pandi. Miɗo tanƴini ko yon accitu kalfe ɗen. Honno hara ɗe arana e hoore majje. Haray na yon ɗuɗɗi. On faami? Inchallah. Sila nun janngi mo on no moƴƴi, haray kadi, e ɗimmojo mo on ɗon o yaafoto, mi on koko mi ƴetti kon, dari kon yeeso yimɓe ɓen ɗo, ko ɗum mi watta. Haray on yaafoto. Assalamu alaikum. E hajja en ɗo, j'aime mes parents, hara on yaafoto ko men tongi on kon pandi, kono e ceerno, ko watta sariya hakkunde men hoya. Jooni ɗo waawi janngude nan hajja en? Awa, Ustaz, inchallah. On yaafoto ko men tongi on ko. Awa. Awa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Amin. Ono janngi mo ino moƴƴi. Jooni, pihoy tun ɗumante, hina hay janoy kadi. Jooni fuɗɗite mi ndaara so tawi no woodi ko mi wallitoto. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. On no yittite ɗon. الحمد لله رب العالمين. Jooni on haa on ko en janngino wona haa mawɗo. Al, Oustaz, moi j'ai commencé et puis ça a coupé, j'ai rien. Alhamdulillahi, ha. Haa mawɗo, hara mo urki. Na sikkunaari ko haa cewɗo. O, ina on ɗon de. Ko alhamdu, ko lillahi, ko on ɗon woni alaa yaltude moƴƴa. Ah, ok. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗon ko lillahi. Mi alaa nande haa. Ko lillahi mi woni nande. Ok. Alham. Taw janngu kadi ala, ala. Ko yon janngu al ha. Na yon janngu alhamdu. Alhamdu. Ok. Alhamdu. Alhamdulillahi rabbil Aha. Ko lillahi wonɗo wi'ude. Lillahi. Ko lillahi. Lillahi. Ha. Lillahi. Ah, ok. Ko ka sakkito on, on jentelam. Hito mon ngon no lannude, si on hewti hi on, ko yi woni yaltude. Ah, ok, mi faami. Awa. Hal on sikkude ko haa on ka alhamdulillah, sikkude ko on haa ɗon, parce que on ko haa cewɗo. Mi anndi ko haa on ka hi. Ok. Alhamdulillahi Rabb. Na noon hii kadi, ko hii. Anndi ono ɓaaɗo, hono janngugol mon ngol no selli, ko bee mi naɓa on e piiji kadi ɓurɗi sattude seeɗa. So mi ari mi tawi on tigi no mari satteedeeji goɗɗi goo, mi manta, kono ko niveau ma on mi woni ndaarde. Si tawi piiji ma goo, piiji goo no moƴƴi, mi sattinane seeɗa. Si tawi hiɗa mari satteendeeji panndi, mi naɓataama piiji sattuɗi goo. Ko non mi woni warude ɗo. Naam, Ustaz. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jooni moƴƴi. Naam. Mi kontin? Si min ni moƴƴi ko yon feƴƴu. Ok. Arrahmani Rahim. Naam. Maliki yawmiddin. Eyyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Nayo inu ro kadi ɗuɗɗino. O ro. Nayo inu ro. A wona u. Ro. Nayo ɗuɗɗi. Ihdina siratal No, no ɗuuɗi. Ko yo on tigi anndi tun, ko yo wanni tun ɗenngal ngal ro. Ihdina sira. Ihdina siratal No, no ɗuuɗi. Na ino ro, hara on tigi wattana yilla. Ah, ok. No ɗuuɗi. Na ino ro. Ihdina sira, ro, ro. Ihdina siratal mustaqim. Kono fayin kadi no ɗuuɗi, kono on o wowtina e hoore makko, no ɗuuɗi min miɗo yi'i. Si on wowlde min mi nana e ro on panndi. Ɗum lele ko moƴƴi kon, ko hara fof hino feƴƴude ka noppi on tigi, wa si tawi ko huunde fof hino nantondiri. Naam. Ihdina siratal mustaqim. Jooni moƴƴi. Siratal Ɗo kadi no ɗuuɗi. Aw sala. Siro. No, ina ino ro. Siro. No, ina ro. Ko ro, ro. Hina ro, ko ro, ro. Nay mi ɓurkin panndi. Ii, na ino ro. Hara siro janngude on tigi wattana yilla panndi. Siro, siro. Ok. Siratal mustaqim. Siro, siro. No ɗuuɗi. Siro. Gasi mahi. Ɗum ɗon o heɓɓitoyto. Siro. Siratal ladhina an'amta On no to on kadi ko to. Siratal ladhina. Naam. Siratal ladhina an'amta alayhim. An amta kono haani seedugol. Oɗa ko hamza, oɗa ko ayn. An amta. Ok. Siratal ladhina an'amta alayhim. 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 Ghayril maghdubi alayhim. Na maghdubi. Ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ok. Gasi, hannde ko ɗon woni hattude, mi weltanike on non. Luttuɓe ɓen, haray en janngo si Allahu muuyi, haray ɓe ƴettaali ɓen, ɓe yaafo yandi. On no o inteɗo nane Modi Kun Fayakun, min hina min taƴi on, foppo no yeeso ɗo, deƴƴu tun. Haray janngo jooni si Allahu jaɓi. Hajji en konto won ɗon? Ko France mi woni. Ok, mi salmini ɓe France ɓe. Hanki ko France ɓuri ɗuuɗde ɗo, hannde noon fof no ga. Gasi, on no Kun Fayakun, min kadi, ko ɓe mi accita ɗo, min mo mi juula alansara. Albarka, Ustaz, on jaaraama. On jaaraama nani, ko ɓeydugol wakkilagol. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Iɗo e jam? Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. آمين. Janngitane lan ihdina siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم. Jo jannguɗon ko lutti kon hino selli, kono ɗon hiɗon faljude. Hina ihdina sirata. Na on si on pooɗimo on janngata ciddal ngal ka saridu. Ko ihdina siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم. Si wona ɗum janngi mo hino moƴƴi, ko ɗon tun mi yi'i ko haanuɗon dartugol. Janngite. Mi janngito fof, kam janngito. On ɗon pet, on ɗon pet, on ɗon pet. اهدنا الصراط المستقيم. Ok, ko lutti kon fof moƴƴi. Aray, on weltanaama. Honto wonɗon? On jaaraama, minen kadi mi weltanii ko meɗen yiɗi o émission mon ɗo, moƴƴa, moƴƴa. Konto wonɗon? Inchallah. Ko France mi woni. Ok, amen salminiiɓe toon. Janngi mo on no kelɗi moƴƴa non. Salamu aleykum. Awa, on jaaraama, barka buy. Awa, musidɓe an tedduɓe, en fof ko en wakti on, ko en wakkiloyo. On no, na en waɗu ɗo tun, kono ko en wakkilo ka suudu, wota en yawito janngugol Fatiha. Ngurndan men ɗan fop, hiɗen wondi e Fatiha. Ñande o ñande en janngay Fatiha. Ko ɗum ɗon ko mo kala men yo eto sellina, ɗaɓɓita ceernooɓe ɓen. Jonnde men nden ɗo ko fii ɓe waawataa ɓen janngude, ina fii waawuɓe ɓen. Ko fii wonɓe ɓen faljude. Min miɗo yiɗi faljooɓe ɓen, faalete ɓen walliteede. Haray on jaaraama, ko mi Alfa Amadou Ɓuriya Jallo. Haray Moodi Kun Fayakun waɗana en ɗon du'a serte. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آمين. Allah newnan en lannugol suumaye on e jam moƴƴere, amin, okkora en baraaji lewru suumaye ndun. Allahumma amin. Ndikkina nawnuɓen, okkora en no waɗen, nafitoren aduna e laakara. Allahumma amin. Ay, ko ɗum. Awa, on jaaraama nani, musidɓe on fow, yo Allah wawnu en Alqur'aana on, jaɓana en korka men kan e diina men kan. Ɓe mi ƴettaali ɓen hannde, si Allah on jaɓi janngo, haray ɓe muñño, janngo en ndaaray no wallitoren ɓe. Salamu aleykum. Onon ɓe ka Facebook kadi, haray on jaaraama. Salamu aleykum.